Umaru, ko min nodduma. Fii honɗum no mi noddirma? Hiɗa anndi ko mi noddirma ko, ngoy na fii wonde jiɗɗi. Ko fii ko ko jokkuɗaa. Ɗum mi jokki. Hiɗa anndi noon ngoy ko jokkuɗaa ko. Hiɗa anndi baaba men feƴƴini. Gooto alaa walloowo en sina enen ɗo. A alaa jaɓude faamondire. A faami? Hay neene no jooɗi ɗo no wulla fii ma, alaa ko ɓe min yo ɓe terto ɓe, min ɓe yo ɓe accu. Min nodde, min joɗɗine, min waaji ma. Kamɓe hiɓe wulla tun fii ma, ɓe wulla fii ma, alaa jaɓude ma. E jokki ɗo gore ma ɗo doga ɗo yaha ɗo waɗa ko faala. Kono Umaru sa accaali, a yaltoyta ka fokkituɗaa ɗo. Ko honto mi fokkiti? Sa suɓaali ka naatira, a waawoyta yaltoyde. Ko honto mi fokkiti? Ko honɗum jokkuɗaa soobe a ɓay aɗa jokki soobe? Ko honɗum jokkuɗaa hakkunde ma e Allah? Gorel ma no woodi hannde mo jombaali? Na ya jano. Mi lanndi ma si no woodi hannde goreejo ma mo jombaali. Ko no faala? Ko ya wonu e ligne hara ko neene faala ko waɗata. Donc mi alaa e ligne. A alaa e ligne. Hecci a ɗo yaltuɗaa ɗo, ko nde tuma yaltuɗaa ɗo? Na nde ɗi 2 jours depuis yaltuɗaa ɗo? Sika no ɓay na nambara mi e waɗugol. Ɗum ɗon fof le na neenel ma, ka ko neenel ma ka yawɗaa toon. Min miɗo iwde ɗo. 2 jours alaa ɗo, ko wonɗaa waɗde? Ka ɓernde le. Na e société wonɗaa e gollude. Anndi ko ɗum, anndi ko ɗum. Woni ko faalaa lan ko wonande, mi e waalo. Miɗo wonande ma ko mi faalaa ma wonan. A ne. Umaru, ɓuri yaltuɗaa ɗo. Na e société fof so wonɗaa goɗɗo, immoɗaa ɗo, yawna ɗo, 2 jours, 3 jours. Alata ko peewal noon, ka ko neene nder ma, ka ko min nder ma. Na golle gooto e amen wonɗaa waɗde. Umar ko ko fokkindirna ɗo, sa warri mi, wallahi, hara a jiiɓi hoore ma. Min noon na min goy. Ko sabu ko neene woni e wullude fii ma ko. Min ko ɗum si miɗo ƴetta ma koose ma. Miɗo ha ko fii programme o haccu an ala. A gayni. Ana ɓay ha tawa hunnan ta tawa ma yiltoɗa. A gayni. Min mi gaynta fii ma. Kono noon mi tertoto woni. Jooni c'est bon. Kono mi nodday neene kadi mi yeetooɓe programme o. C'est bon. So tawi noon ko mi haala feere ma jooɗi, mi haalaniima ɗum. Ɓuri yaltuɗaa ɗo balɗe jeeɗiɗi. Ɓeti a jiiɓi hoore ma a anndaali. Gaynuɗo du no aani na fii mo gay fuɗɗaaki. He kam boobo am. Mi anndi goy no aanin ma. Ko mi woni, mi alaa ko ñaamude mi fayda. Mi alaa ɗaanaade. Miɗo juula tun, miɗo juula, miɗo. Si mi inni fii Umaru maapinaaɗo, haray mi feni. Baa maɓɓe maayino hari ɓiraaɗan accaa luɓugol e kundule maɓɓe. Ɓe ñaamaali ko ñaami o. Mi haylaaki ko ban, tan ko baa maɓɓe maayi silan faalaa. Mi feƴƴanaano fijundaaru. Kono mi wakkili, mi eti suudu e yaasi. Mi naatayno golle lewru. Ko si mi defii, mi gayni, mi adda ɓiɓɓe am ɓen ñaama. Tawa Umar ko ɗo walla yaltitande. Wonaa an mi monani. Ko annde ɓernde mi ɓay. Wallahi min kay do neene hari ɗum ɗo no aanni mi. Sabu na miɗo anndi goɗɗum no ŋaañude on ka wonki. Hiɗon anndi le kala ko ŋaañi on haray no ŋaañi. Min kadi fii Umaru no aaninin mi neene, wallahi. Na fii ma few boobo an. Hari ko ɗum no Depuis ko naatuɗaa ɗo, hiɗa teddini lan, a ñamminay lan, a lootay lan, a wuppanay lan. Ɓay naa mi dullane, moodi hiɗa etani lan. Kori neene ko onon woni neene an. Neene moodi ma ko neene ma. Kono naa fof anndi ɗum koni. Ɗum ɗo ko goonga mon. Kono neene moodi ma ko neene ma non. Ɗaani kono mi faala. Moodi ma no ko suudu. Mi accu mo toon. Noddonoyan Alajji Juwe. Noddanan Alajji Juwe inna min yo ar. Nani? Awa, awa. Dogo neene am. Eppi ko woni kon hakkunde neene e ɓiɗɗo ko Allah anndi. Neene. Hey kan Alajji. Neene jooɗi tun on ni to ko nden Allah min kadi ɗo. Alajji Juwe. Anndi ɗum ɗo few wallahi. Miɗa jenti ko min ma wolande kon. Wallahi ɗo jenti neene. Miɗo jenti. Koni Umaru kadi ko teto kolla. Umaru ko min ɓoyli, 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 hango memi leydi. Ay, no ma ala jaɓude ko faala ɗum. Kono noon min mi anndaa ɗum. Teto ko lanndaa ɗum. A nanta ɓeyna boobo accaali jannge reedu neene. Alajji koni ta waran. Hanki. Mi inni wota waran. Neene abbe mi jaɓana on. An kadi ko an daroto. Dartoɗaa fii neene gooto ma. So moƴƴi, fii ma moƴƴi. Si boni, ko neene gooto kaari ni. Neene abbe, neene abbe mi jaɓana on. Hanki ko ɗo mi noddi Umaru. Mi wowlani mo, o acci miɗo jooɗo, o immi o yalto. Miɗo anndi ko o jaabi lan kon. Si tawi noon mo ka suudu ga jooni abbe mi nodden mo, waɗa e tawde mo yiyo. Ndari si a wowlani mo nde o tere acci. Wallahi mi noddi mo ɗo miɗo yewta ɗo. Ko ɗo o acci mi yalti, wosi ko honɗum mi faala. Ka o yaltuno ɗo hecci hanki na balɗe tati o wonoyi. Miɗo anndi haray no suude mo, mi wowlani mo fii mo min ni. Saahi biro men no yoomi mon ɗum anni. Ko sabu ma, ɓay min na fii am. Ko ɗon o immi o yalti o acci miɗo jooɗii ɗo. Min ɗo ta ko Umaru mi piya mo hannde. Si mo gara noon, so mo faala noon, en nodda mo jooni. Alajji Juwe. Na noon, a innu si miɗo faala. He, neene Habbe, noddoy Umaru. Waɗa e tawde maɓɓe. Mi nodda mo min tun men yewta. Kono hay wonde kono suuɗa. Koni Alhaji, accu. Accu koni. Kono ɓay tun Allah okkoriima ɓeyngu. Yo Allah tuuñu ko ñeddude mum kadi okkere ɓiɗɗo. Ko ɗon anndata fii ɓiɗɗo. A yiɗo hannde nde hoore ma. Aɗo. Jarama, jooɗo ɗo. Wala no ɓayna ka leydi mi jooɗo. Sa jooɗo ɗo natte. Jooɗi. Min ya jooɗo ɗo. Jullere neene, acce o ƴetta jullere. Jullere on to. Are na tapi on no laaɓi. Nayno ko mono ngalande ko. Ko ɗum woni e nder hoore ma? Ko honɗum woni e nder hoore ma? A faalala warde. Hiɗa kaaniri wa dekkurude e mo. Koni si a fofi hammi ma yara tampi. Nene, acce. Annda ko sabu ma yimɓe okkirta lan fii ya jombu. Ko ɗum woni ko noppi ma? Nene mo jombaali kadi koye wuure. Hi? Awa, on nani. Anna heɓaaɗo. Nani ɗum woni on. Anna heɓaaɗo ka. Nene jooni accire ni songugo tension mon on min. Accire ni songugo. Umaru hanki ko no wadduno ɗen ɗo? Ah, ko tawi ɗani ko no wadduɗen ka? Ah, ne. Ko no wadduɗen. Ko ɗo watti, ko mi yeeti on, ko ɗo men yewti, o inni o barkiti ɗo. Ɗani ko no mi faala. O jaɓata men yewta. Ɗani ko no mi faala. E himo ɗo. Ah, wolo, suno. Kalme mo. He ka luɓe mo. Accu. Si mi wolaniima, si min ni Umaru daro, daro, nani? Daro, nani? Si na ɗum a naɓata ko laaɓi, nani? Jooni noon ko mi faala, ɓayɗa débrouillaade seeɗa seeɗa. Ɗum ko kaŋŋe mo. Anndi ka tokora baabe nga. Nene. Mi faaletaake ma yenno, mi faaletaake ma piide, si ngala pigga. Accu ɓe waajo. A faami? Accu ɓe waajo. Jooni ko mi faala, ko ya uddutu gite ma ɗen laƴƴa e diiwal ngal. Sa hii jiwo mo faalaɗaa, mi daranto ma. An sa heɓaali, mi hokkii ma yontere. Hee! Ah, nene. O yo, Allah hara ko sutti kon, ko goɗɗo ko sutti, Allah hara ko. Nene, nene. On Umaru o. On toto ko koto wonta. E nder yontere mi fodi on, mi holla mo mi faala. Eyo, bo. Nene. Mi fodi on nani? Awa. Si Allah jaɓi. Awa, bo, bo. Nder yontere wotere pet mi holla mo mi faala, o non? Awa. Ta wullinan ɓernde. Allah, Allah, Allah yo ɗum waɗi. Nani? Awa. Nani, si ɗum waɗi haray a jaaraama. O jombay few. Anndi o so jombi, buy ko ɗum wallan haalande. Si o jombi wooɗaatay. Buy ko ɗum wallan haalande. Kono noon. Awa katoɗen o jombay. Non, non, non. Nde mo laƴƴa gite o ha yaha on ɗowto mo jokko ndaaro mo ena na yo addoy ɗo ko memmina gere hakkunde mo e mum. Ɗon anndi jiwɓe hannde ka. Na fii oɗo min ɓe ngal no jooɗii ɗo. Oɗo kam mi sifantaako. Kono ya o ƴetta ɗo kay o adda ɗo ko waɗa on ɗo ñonso ñansa. Min haɓo e min fof dey. Ella ala e wallindira e jooni en fof nani. Ne. Ebe, ebe, bandiraawo, ça va? Accee mi lanndo ma nan. Ok, bro, abo lottete jona. Ça va? Welde? Seeɗa. Wona en kala? Min ko Mumin. Ko ɗo wonɗa? En fait, ko ɗo, takko ɗo mi woni, mais na ɗo ko daɓɓe ɗo, na ɗo mi woni. Woɗɗitaaki noon ɗo. Ok, anndu suuba mi yehi hiɗa ƴawra, hiɗa iwra ley ga ƴawra. Ɗum waɗi si mi lanndi si ko ɗo wonɗa quoi. Goreejo am woni e télé nga, kono mi yewtaaka makko quoi. Ok. Kadi ko jam? Ah, ko jam, anndi, seke gon ko ɓen takko. Ɓay souvent en fottay ɗo, har la, fallo ma haalande ɗo vrai, kono mais, anndi jiwɓe hannde, sa noddi ɓe ko ɗo, ɓe miijoto ko alaa ka haqqille ma quoi. A jombaama? Jombaaka taw. Ok, y a pas de problème. Fiançaaka taw? Ah, mi ɓaɗo welo wolam taw quoi. Wonaa ko siiɓi alaa haalde, mais mi ɓaɗo mo yiɗi taw. Ok. Joni si mi propose ani ma mariage. Ray, ray. Ah, anda faire projet mariage, ɗum a naarol place argent quoi. Il faut que mi ɗaɓɓa tan taw. So goɗɗum ngol am ɗo ala wono jaati jaaje ma goɗɗum ɗo lawma répondude. Mais affaire dewgal, hawjantaake nun ni. Il faut que taw mi yaha mi pense. Parce que ko affaire dewgal wolanta ala. Ɗum ɗon ko pour tout bon. A faami, ɗum ɗon koko luttata. Sayno ko affaire jaati jaaje ɗum ɗo, ay, posante goɗɗo, ɗum o jaabo ma ɗon e ɗon. Mais ɗum ɗo ko fof keɓe ƴetta tan taw miijito. A faami? Anndi ko aduna ɗo, Sa suɓoto goɗɗo affaire dewgal, il faut que taw miijotoɗaa fii wota ni wonano e niise quoi. Ouais, c'est vrai. Ala dandu en noon niise. Ok, jooni y a pas de problème. Jooni e ko honno Aïcha yetiri? Ah, jooni ara ƴettu numéro an on to, parce que ni ɗo min tigi lan hawji. Toujours ko woni e mum wo a noddoyay lan. Mi waawi te aminoyde on tuma ko woni e mum wo. Ok, jooni numéro ma. Ok, merci. Awa. Jooni mi noddete, hein? Ok, awa. Merci. Ok, merci beaucoup. Merci, hein? Na? Langarde. Ɗa yaade honto? Eh, min noon lan arde. Ko ɗum noon, ɗa yaade honto? Min noon lan yaade lan arde, mi aray jooni. Mi anndi ɗa yaade, ko honto noon wonɗa yaade? Baabe, ko ma mi wol noon kadi ko mon yawri ɗo. Ii, ɓay ko mi woni bemma. Ka? Min noon lan arde. Ko ɗum noon, ko honto wonɗa yaade? Ka ko ko boni wonɗa yaade? Ɓaade a wata lande ɗa yaade ko boni, ne? Min naa de ko boni moni yawde, ko min noon lan arde. Ko honto noon wonɗa yaade? Baabe. O newnanii lan yo mi yaw. Mi newnanaali, mi anndaali ko honto wonɗa yaade. Sa woni lan ko honto wonɗa yaade? Gasi, jooni si mi laaɓani on, on accee mi yaha. Awa jooni aɗa goreejo am. Goreejo ma on waɗon honɗum? Fija honɗum? Baabe men fijoyay won. Golle alaa. Hannde de. Ko honto Allah windi e deftere ɗum fof, fof fii yo fije? Keɗɗi fof. No, Allah no windi yo fije? Hein? Hadiisu hombo yi'uɗaa ko Allah windi fije? Enen koy ko fijundaar men yawde, naa noon fijundaar jigo, ko fijundaar jigo men yawde, goɗɗi go. Awa, alaa yaade. Mi wowliino goy nde ñande. Pore njore ma on no ɗuuɗi goy. Naata yalta ma on no ɗuuɗi goy. Ɗa anndi ko a ƴamaaɗo? Baabe, mi anndi ɗum ɗon fof, kono piiji ko mi wi'i, ko si mi wowli taw yewta. Pore njore ma on no ɗuuɗi goy. Naata yalta on sowndo o pekere ngon no ɗuuɗi goy. Baabe, ko sa yanni, ma mi jinda. Mi siññinanike ma haalanni jiiɓude goy. Awa sa itti ɗo teppere ma nde mi huɓay ngala, mi huɓa, mi hela ngala. Miɗo itti be no makiyo patati patati. Ɓorno koy partoy seere hoy. Miɗo yaado, miɗo yaro pegere pegere ma on no ɗuuɗi goy. Awa si a dirti ɗo, sa dirti ɗo, mi hollete ko lanɗan ko ya teddi ko. Yaa ka goreejo am fijugol ko a ƴamaaɗo. Hein? Baabe, naa ko boni fus non waɗoyde, mi yahay tun woni e Mi landaaki pati nayi. Baabe. Mi landaaki pati nayi. On faala yiltude ko mon yawde toon non? A yiltike goy. Baabe, jooni gasi hay son Pierre jooni acci haa mi ara piyolla, kono mi yahay. Ndaara en haɓay. Si mi wowli a termi lan, mi sirtete goy. Ɗa anndi mi peƴoto ma? Ɗa anndi mi peƴoto ma? Naani goreejo ma nani? Yiltilan ɗo kono mi weltaaki ɗum ɗo fes baabe. Naani goreejo ma to yawolan nani? Ana lekki mi sirtete goy, ɓaaɗa yawila. Jooni ittuɗo teppere ma nde. Iwo no waɗa hoore mum kañum wasi jeyaaka. Yurno ko yurnotoɗaa dey, sa itti ɗo teppi miɗo ɗo non. Faamina hoore mum kañum wasi tawi hara jeyaaka. Poren njoren teppoy mum wat teppoy ndowru. Yo puusuɗo. Anndaa lan a yiyay lan tuuni. A hayloroyto ɗum ko si moodi ma newnaniima. Min mberu miɗo ɗo. Teppere ma nden a ittataande ɗo. Ma mi hirse, mi hirse aki ƴakka jaara, mi hirse, mi ƴetta laɓi ke mi fitta ka boɗi. Lekke ala. A faami? Ene tafiya seeɗa. Biro an ko ɓe woni wonki wonki. Ɓen no welana ko fotay ka seeɗa. Ha yiwɗa ɓe tungo e jooni hannde. Ok. Min kan le metta fiyay seeɗa. Asi, ella la. Anndi si e metta fi, metta fiyere ɗon. Tigi tigi, mi waaway wonnude. Ne. Problème ala. Yo na bon. Assalamu alaikum. Ay. Alaikum salam. Kange mo an? Mi yiɗi. Kono way? Iɗa e jam? Na ala toon? O, wonu ɗon. Ɓeynguure nde. On fof ɗon e jam? Eyi, wona e ɗon. Woni ɗon? Yo noddana lan poto. Nani? Noddanan mo yande. Kono way? Awa. Jam tuma barmaali. Kono way ɗon e jam? Innde nden ko honno? Min ko Mumina. E joolabaaɗo e piiɗa foti honno? E sanzali tengon few. Na jooɗo. Woy. Jarama. Alaa to. Ɓoɓɓe. Eyi, jam. Welde seeɗa? Seeɗa, alhamdulillah. Ko koto makko ni. Jira meɗen. Ɗo jooni haray ko kanko, ko amen heɓi. Ɗon nene no anndi mi fotno e nder yontere ka. Kanko ni, ko ɗo. Kadi honɗum wona? Ko ɗo faaloɗaa tiggude? Aw. Jooni noon muumini haray ko honɗum wi'uɗaa ɗum? Ah, biro. Lay bas fi ala e nder ɗum ɗo. Min kadi. Min e wi ko dewgal laaɓungal sunna e falla mi faala. Si tawi woni Allah okkorii lan, bugidotaako ɗum ɗon biro. E kaŋŋe mon. Awa mi weltanike mo. Aray tigi tigi min kadi miɗo faalaa mo baaba ko faalaa lan. Awa en laala haray a nanii Alhaji. Allah nemu tawnayi. Allahumma amina ya rabbi. Allah hara ko joom balɗe ɗaɓɓi joom balɗe. Allahumma amina, amina. Innde nden ko honno? Ko Muumini. Mawɓe ɓen? Baaben an ɗo ko biro an fof feƴƴini. Dorama e Allah. O yallama. Yalla en no ɓe yaafo. O woɗɗitino ɗo ka. Fayde woɗɗondiraaɗo moƴƴa. Ne. A janngay woni ka, a ño'ay woni? Min mi gollay woni, tele akal waɗata. Eyo. Ka apprenti ka, ka maître? Ne ko dara mo woni maîtresse. Eyo. Fayde jooni jiwɓe ɗum ɗo kam, ko telayaagal tun woni e waɗde nani? Mi weltanike mo. Ko yiɗanɗaa lan kanaro mo an? Moodi mi weltanike mo. Kono? Moodi yo Allah moƴƴin. Kala si tawi ko min heɓi o, kaŋŋe mo an. Et puis mi weltanike ma. Mi weltanike ma. Mi anndaa itti mum. Ko yiɗani lan kanaro mo an? Moodi mi weltanike ma. Ko mi toroto Allah, ko yo Allah tuuñu ko ñeddude mum ton, tawata arsike no hakkunde mum o jomba ma. Allahumma amin. Tawata ka wonata neene fayɓe boobo an. Moodi mi weltanike ma. Mi weltanike ma nani. Albarka buy. Miɗo salmina ɓe ko mon fof. Miɗo salmini han ko jooɗiɗaa ɗo. Miɗo salmini han ko rewɗaa ɗo. Moodi mi weltike. Awa biro. Haray ko ɗum wi'uɗaa. Yo Allah moƴƴinan en neene. Ko ɗum faalanoɗen. Si Allah waɗi no gasa so jombi o ɗo. Haray. Enen kadi ko ɗum ɓurɗen faaleede. Eyo. Koye makko fof wayta jombi. Ayi. Jooni, gonga maɓɓe ko ɓe tan, ko gorko woni haqiqaaji o so wondi e ɓeyngu. Ka. Awa, ɗum anndi min kadi hari. Ɗum jooni, yo Allah moƴƴinan en. Haray, mi weltanike ma. Yo Allah moƴƴinan en nani. Hajja Mumin. Jooni biro. Naam. Haray jooni mi sema ko baabe nan toon ko suudu. Kono accu ñaama seeɗa, boobo an hino ñiiri no jooɗi. Naam. Biro, ɗo yoni taw albarka. A ñaamata? Wallahi ɗo no yoni la haa jooni gende ɗo de mi ñaami si mi ari. Awa kaŋŋe mo, mi weltike. Mi weltike nani. Jaaraama buy. Awa, haray, merci nani. Yetto ba mawɓe. E, jiwɗa ba. Jiwo bonnaali ɓanndu mum. Tengo ko, non non o wayi. Hakkunde mi Allah, Alhaji. Mi sikkuna wolayno ɗo bonere needi o nden. Si mi bantinoke ma, na fii dey a jombi. Kono si mi soofiniino ma banto few. Hakke ne. Si mi soofiniino ma banto few, a tuttayno ñiiƴe maa ɗen gooƴi. Accee hakke. O joom o yiɗo no annoora makko ko honno yiiruɗon? Ko annoora julɗo. Hee, o yiɗi makko ɗen. Mi inni. Abbe.